Assalamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV, bisimilla mon e roɓɓindu jaayndeele mooɗon. Weltaare min dañi huccude e mon e kala sahaa, noon min dañiri weltaare kadi huccude e mon oɗo subaka alarba hannde. Wiɗon tan yo Allah waɗan en jam. Gooto fof salminaama e innde, ko noon manaama e jettooɗe. Seerenɓe men njejjitaaka e laal gootol, calminaama, njuuraama, mbertaa juuɗe, ñaagaa duwaaw. Yuppo e Senegal e aduna o fof, haa oɗo mboros waaw hollude en caggal jam duumo e nder leydi meɗen Senegal. No subaka fof addande on ko ɓuri teŋtude e jaayndeeli meɗen Senegal. Ɗum noon, won heen tan e jaayndeeli, walla mbiyen yoga heen e jaayndeeli hannde subaka ndawri ko dawru banngal dawrugol. Ɓe ngarti heen no feewi, hakkunde tan ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, woni coalition ji ngannduɗaa nani ɗo e goɗɗi, ma tawe nder jaayndeeli ɗi, e kadi goɗɗum ko ngannduɗaa ɓe naayima ɓe payi heen. Ma en ngar heen jooni jooni. En mbatta sona udditde e jaaynde Vox Populi. Jaaynde Vox Populi oɗo subaka alarba hannde udditiri tan ko arde yete e tikkere Abdoulaye Baldé dañi toon to diiwaan mo Casamance. Kanko Abdoulaye Baldé noon o wi tan ko jangfaaɗo, oɗo jangfo noon jangfimo ɗum ko gardiiɗo leydi ndi woni tan omo ngannduɗaa kanko woni président Macky Sall. Ɗum noon o wi o holli caggal Benno Bokk Yaakaar, kono noon o riwtaani yaadide oɗo biyeteeɗo Ousmane Sonko. Haa jooni tan Amadou Ba kañum noon waɗa tan, kanko waɗa coordonnateur mo Benno Bokk Yaakaar e sunngoli paandi ɗi. Ɗum ɗon noon jaaynde nde wi tan kanko Amadou Ba o tottitaama place makko, walla tan amune laawol tottiteede place makko e nder Benno Bokk Yaakaar haa teŋti e nder APR. O mo ngannduɗaa ni ko kamɓe ngoni Yewwi Askan Wi, kamɓe ne toon to diiwaan mo Ndar, eɓe jogii ceekondiral nan toon e hakkunde maɓɓe. Ɗum ɗon fof nani winnda e tan jaaynde Vox Populi. Caggal Vox Populi, ngaren e jaaynde L'Observateur, kamɓe ne ɓe ngudditiri tan hollitde natal Abdoulaye Baldé e Ousmane Sonko, wiide tan Abdoulaye Baldé nani tan e taaɓal yaɓɗe ngam faade e oɗo biyeteeɗo Ousmane Sonko. Ɗum ɗon caggal nde tikkere waɗi hakkunde makko e Benno Bokk Yaakaar, nde o waɗaaka candidat toon to diiwaan mo Ziguinchor to yete. Nde ɗon tikkere noon nani e nder makko, ko ɗum kadi ko ngannduɗaa nani e nder jaaynde nde, woni tan banngal yeeyde hoore muɗum en ligne e nder leydi meɗen Senegal. Ma en ngartude heen e gasirde jaayndeeli ɗi haa jooni tan. Ɓe ngarti yete e ɗum ko ngannduɗaa ko kañum woni Poulain d'Or mo Yenenga, oɗo biyeteeɗo Moli Kane. Kanko noon o haali tan holko saabi film makko mo winndi o winndi ɗum, faanude ɗum tan e sukaaɓe boomi. Haa jooni Abdoulaye Baldé ko kañum woni e tiitoonde adiinde ba jaaynde L'As. Kanko noon o ari tan e wiide yete ko trahison, ko jangfante, walla mbiyen wi gardiiɗo leydi ndi ko jangfante. Ɗum saabi o holli caggal Benno Bokk Yaakaar, o holli caggal kadi APR. Kanko oɗo Abdoulaye Baldé noon saabi ɗum ko waɗaaka, o jeyaaka yete e ardinaaɓe ɓe toon e sunngoli paandi ɗiɗi. Haa jooni tan ɓe kolli kay gardinaaɗo e banngal ɗo hoɗi woni tan Ndeye Saly Dia. Ndeye Saly Dia noon hay so Benno Bokk Yaakaar suɓaaki mo, kanko noon ɓe mbi tan ko hoɗɓe toon ɓe e diiwaan oɗon mo ngannduɗaa kañum woni Grand Yoff, ko kanko ɓe nanngani koyngal. Jaaynde Quotidien, Le Quotidien, kañum dawri tan haa jooni ko tan arde ceekondiral banngal oɗo sahaa jooni e tan e nder partiji ɗi walla mbiyen e nder coalition ji ɗi. Kamɓe noon ngal ɗon nanngondiral ngannduɗaa heewaani ko ƴeewtinte ko tiiɗgol muɗum walla darnde muɗum tiiɗnde toon to diiwaan mo Ziguinchor. APR, ɓe mbi holliti caggal Abdoulaye Baldé toon to diiwaan mo Saint-Louis noon, kamɓe Yewwi Askan Wi eɓe njogii kamɓe ne haala e nder maɓɓe haa saabi Cheikh Bamba Dièye, kañum ne tan jaggi ɗum ko ngannduɗaa kañum woni konnguɗi maɓɓe weddi ɗum e leydi, wi tan ko ɓe mbaɗi ko rewaani laawol, hay laawol gootol. Kamɓe Mbour ne haa jooni tan PS, kañum ne nana tan wadda e Benno Bokk Yaakaar wonɓe toon ɓe, biyeteeɗo Moussa Sawadogo, kanko woni délégué général mo tan FESPACO dañannooɗo toon to Burkina Faso. Kanko noon o dartiima. daraniima tan ngam wiyde hitaande nde ɗo ngonɗen, ɓe daranino ko tan addude kesa e ko ngannduɗaa waylude no feewi, e kadi hollitde e banngal technologie ji kesi ɗi ko woni tan waylaade no haanirta ni. Ɗum noon ne, ɓe ngari tan e yimɓe dañooɓe caɗeele dañde passeport. Ɗum noon ko ɗanniyankooɓe, kamɓe ɓe mbii tan ko tampere ɓe wonanta ɓe so ɓe njiɗi heɓde passeport uji maɓɓe to caggal leydi to. Ɗum ɗoon ne nani nder jaaynde Quotidien, Le Quotidien. Caggal Quotidien, ngaren tan e jaaynde Libération, kañum wayli sawru mbaggu ko arde tan e oɗo ɓiɗɗo gorko mo ngannduɗaa kañum wiyetee ko Brice Tret. Kanko noon o yanatno koye sukaaɓe, hanki en kaalino ɗum e jaaynde ɗi, o yanatno koye cukalon ngannduɗaa ko cukalon tokkoson dañkon duuɓi 8 haa fayi duuɓi 15. Ɓee ɗoon sukaaɓe ngannduɗaa ko cukalon njanngo won. Ngel ɗo cukalel dewel noon nde haali konnguɗi muɗum potngel e duuɓi 13, ngel wi tan ko o wonde makko haa gayni o filmi ɗum, kono kadi o wino mo totta mo 1600. Ɗum ɗoon woni koppareeje ngannduɗaa wino omo fawa ɗum e junngo cukalel ngel, ko ɗum o funtirtuno kon ɗo cukalon ɗo. Jooni noon laawol fawe makko junngo, pawaaɗo junngo oɗo sahaa kay mo Benno Bokk Yaakaar wi ko kañum woni Benoît Sambou. Ɗum ɗoon noon e élection ji paandiiɗi ɗi, kanko Abdoulaye Baldé noon o wi ko kollaaɗo caggal, ɓe mbi Benno Bokk Yaakaar ɗo jooni nani woni caɗeele to diiwaan mo Thiès, Kaolack e Kaffrine, to Saint-Louis noon ko ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni Yewwi Askan Wi dañi caɗeele sabu tan Cheikh Bamba Dièye seeki procès verbal mo ɓe mbinduno faanude tan e oɗo commission ngam tan wiide ko Babacar Abba Mbaye woni yete candidat mo ɓe toon to diiwaan mo Saint-Louis. Kanko Cheikh Bamba Dièye o yaadani heen hay laawol gootol. Jaaynde Les Échos kañum ne arti tan e hollitde konnguɗi Abdoulaye Baldé to diiwaan mo Casamance. Kanko noon o wi tan ko jang fo o yii ɗo yete ko ɗum saabi hollude mo caggal tan Benno Bokk Yaakaar. Te noon ma o yaade e ɓe ɓe ngannduɗaa kamɓe ngoni yimɓe Ousmane Sonko. Goɗɗo mo ngannduɗaa kadi oɗo sahaa ene dañde tan haala e laawol woni inspecteur, gonnooɗo inspecteur mo trésor, woni to ene ɓuri anndireede e tan Mamadou Oumar Bokoum. Kanko Mamadou Oumar Bokoum noon oɗo sahaa yete mataw tan ɓe mbi ko ɓe njiyaani hay compte gooto gonɗo e innde makko mo jeyi gonɗo ɗo e nder leydi Sénégal. Ɗum ɗoon noon, caggal nde ngannduɗaa omo fotno tottude million ŋaaji 15 ɓe oɗo agence biyeteeɗo Via Sénégal Voyage, omo joganii ɓe ɗee ɗoon koppareeje. Ɗum ɗoon noon, ɓe njiyaani hay compte gooto mo jeyani hoore makko ngam ɓe mbaawa tan ittude heen walla ɓe njoɓa ɓe o joganii ka koppareeje ɗee ɗoon. Dakar Times rewi heen. Jaaynde Dakar Times kañum noon ari tan koye haala Mahmoud Saleh, to hanki en kaali ɗum ɗo, kanko Mahmoud Saleh suutude tan konnguɗi faanude troisième mandat mo tan président Macky Sall. Ɗum ɗoon noon caggal ɗi ɗoon haaluuji won woɗɓe suutuɓe haaluuji mumen wonɓe ɗo nder lannda mo APR, wiide tan ko haala heewka woni ɗoon, kono kadi wonaa ko ngannduɗaa ni o fotino haalde heen. Ɗum saabi ɓe mbi oɗo sahaa, sinno tan to ngannduɗaa kañum woni présidence to ko neɗɗo wiye oɗo sahaa ko paawngal wondi. Jaaynde Le Soleil kañum noon ari tan ko to diiwaan mo Lac Rose, haalande yimɓe ɗo to tolni ɗo toon to diiwaan mo Lac Rose noon wiya ko gila hitaande 1970 haa nanngi hitaande 2020, yiya tan ko lac o nana ɓura ustaade e ngo ɗoon maayo noon, ne wiya tan ummi koye 28 kilomètre carré, hannde nani tolni e 4 kilomètre carré ji. Ɗum ɗoon noon wiya tan koko ustugol ngannduɗaa ene ustima e banngal njaajeeki, to banngal luggitgol ne wiya tan hay luggitgol ngol natti, sabu ɗo ummi ɗo e ɗo ari hannde ɗo, hannde woni ko ngannduɗaa ena hulɓini, sabu so ƴeewaama ko meeter 1,5 tan tolni e banngal yete luggitgol muɗum. Ene wayno tan ngo ɗoon maayo nani are ubbaade. Jaaynde Stade kañum ne Ngaren tan e banngal jaaynde Stade wiya Lion ji meɗen walla mbiyen barooɗe meɗen Sénégal ɗe ɗo jooni, ɓe njani e dow Libéria, kono noon ɓe nganndi mo ɓe poti hawride ko Mali tigi foti wonde. Ɓe mbi yete mbele ɓe ɗo kadi ɓe njiya toon nate maɓɓe woni tan ɗiɗo joueur aji njoyo, mbele ɗo jooni ɓe poti ko hulde walla tan faade e banngal CAN, caggal nde ngannda heddi tan heen ko lebbi ɗiɗi. Ɗum ɗoon noon woni yette ɓe mbi biyeteeɗo Bouna Sarr, kañum match uji joyi ɗi ngannduɗaa yete kañum jouani, naataani nder terrain o. Abdoulaye Diallo kañum ne e match uji jeetati ko laabi ɗiɗi tan njiya fetti. Oɗo biyeteeɗo Karim Diarra e match uji joyi ɗi ngannduɗaa yete kañum ne o nannaani koyngal makko e nder stade o. Saabi ɗum ko gaañandeeli ɗi o dañno kanko Abdoulaye Dia noon, ko titulaire wonno, jooni noon koye banc o o jotto, omo woni omo waɗa remplaçant. Ɗum tan saabi namdal bangal ni. Koye ɗi konnguɗi nguddeten ko ɓurno teŋtude e roɓɓindu jaayndeeli meɗen. Ɗum noon nden mbatta sona udditde eɓɓoore wonde. Nde ɗon eɓɓoore noon fayi tan koye banngal fait divers walla mbiyen geɗe renndo. Yiyama jaaynde L'Observateur, on njii heen enquête mo ɓe mbaɗi e faade tan yeeyoɓe koye mumen e banngal en ligne, wiye prostitution en ligne ɗo e nder leydi meɗen Sénégal. Ɗum ɗon noon woni tan ko ɓe mbaɗi enquête fanude ɗum heen. Ɗum ɗon noon hannde, so haalama, nani nder leydi meɗen Sénégal tigi. Hannde, bannge réseau internet o, heewɓe nani heen ko joƴƴini ɗumen ɗon, wona banngal moƴƴungal walla darnde moƴƴere walla koyɗe moƴƴere walla miijo moƴƴo joƴƴini ɓe ɗon, alaa. Woni heen noon rewɓe, woni heen worɓe. Sabu kala ko rewɓe mbatta, won worɓe waɗooɓe ko foti noon. Wona tan banngal rewɓe, sabu yeeyde hoore mum so haalama, wona tan rewɓe njeeyata koye mumen, sabu won worɓe ngannda kañumen ne ko yeeyooɓe koye mumen. Nani e nder aduna o, nani e nder leydi ndi, e ɗo ɗo ngonɗen. Ɗum ɗon noon, wiide ɓe tan, ɓe mbaɗi ko losko mawngo faade heen. Ngoɗon losko noon holliti tan ko ne heewi wonɓe e réseaux sociaux ji hannde, ne heewi dillooɓe e wonde yete ngal ɗon banngal woni yeeyde hoore mum, koko way noon ɓe ngoni. Woni ko wayno banngal yete réseau ji ɓaaɗi no Facebook, e ko way noon, ko heen ɓe ngonata, aɓe dillay ko way noon, hay banngal TikTok e ko way noon fof. So dariima waɗi ɓanndu meeru, holliti ɓanndu mum fof, ina annda mataw won ko woni e nder haqqille muɗum, ko ngannduɗaa suuɗaani ɗum hay gooto. E banngal Facebook hannde ene heewi rewɓe wiyooɓe hannde mbele jiɗɗo massage min tawma, walla ngara tawa amen séance o ko nanngam, ɗum ɗo ko nanngam e nanngam. Ko way noon fof suuɗi heen ko ngannduɗaa ko bonannde woni heen. Sabu so yii hannde haa liggey massage bonnitaama, so a wii massage tan hakkille ma bona, koko ngannduɗaa nani fiili heen. Ko fiili heen ko noon woni rewɓe yeeyooɓe koye mumen ngonɓe e ngal ɗon banngal. Hay neɗɗo hannde so udditi salle massage, oɗon salle ma yimɓe ñiŋ ɗum, walla wonta koye suuɗaade, walla sene liggo heen ina suuɗo. So neɗɗo yehi noon, haa ne liggo ina suuɗo, ngannda oɗon liggey woni liggey mo ngannduɗaa welaani, wonɓe mbelaani, walla ko liggey mo ngannduɗaa rewaani laawol. Hay so tawi ko liggey, no liggeyaaji ɗi fof, sabu wonɓe ngannduɗaa hannde wondata koye rafiiji ko cohli ko masseur en, wonɓe ngannduɗaa ngoni koye galleeji mumen, rewɓe ɓe ngannduɗaa ko heɓtotooɓe, ina cohla e ɓalli mumen massage ko way noon, sabu massage wonaa gorko tan sohlata ɗum, wonaa debbo tan sohlata ɗum, ko banngeeji ɗiɗi ɗi fof, sabu koko ngannduɗaa koko fewndata ɓanndu, koko ruttinta ƴiye place muɗum, kono kadi koko foftinta neɗɗo. So yii hannde haa neɗɗo hulti ɗum, koko fiila heen ko. Ko fiila heen ko noon woni rewɓe heewɓe wiyooɓe ko mi masseuse, walla gorko daro wiya ko mi masseur, tawa ko goɗɗum woni haqqille muɗum, woni yeeyde hoore muɗum. Ɗum noon ko neɗɗo yeeyata hoore mum ko yete addi caɗeele e nder leydi ndi. Haa hannde ɓe keɓtinaani gonde réseaux sociaux ji ngam liggaade, sabu réseaux sociaux ji hannde no dañirta, no wiyata prostitution en ligne ni, ko noon dañi commerçant ji ngannduɗaa njooɗii ko galleeji mumen, mbaɗta ko exposé marchandise mumen en ligne. Woni yeeyooɓe bagasuuji mumen, mbaɗta koye réseaux sociaux ji, mbaɗta ɗum exposé, ko woni Facebook, ko woni TikTok, woni hannde ɗum ɗo henne WhatsApp. E ko wayi noon fof hannde yimɓe ne ko liggorɗe yimɓe ɓe mbaɗi ɗum, kono kadi ko noon bonnira e ngal ɗoon banngal. Sabu neɗɗo ne jooɗo haa heɓa message uji ngannduɗaa ndewaani e laawol, message mo ngannduɗaa rewaani e respect, message mo ngannduɗaa hay salminaango hannde neɗɗo sene salmina neɗɗo ina foti fawde ngoo ɗoon salminaango e dow waɗde respecté neɗɗo o, fawde ɗum e dow laawol. Woni saɗa salmina neɗɗo, ya salmin ɗum salminaango moƴƴo. Kono yiide ma annda, ma meeɗa yiide, ma anndana, a annda ne resa, a annda resaka, a annda ko joom gorko, a annda wona joom gorko, winndande ɗum coucou walla wiide ɗum salut, wona message uji jaaduɗi e respect. Te heewɓe hannde yeeyooɓe koye mumen ko ɗoon keptinta ɗumen, woni banngal gorko, woni banngal debbo. Ɗum ɗoon noon nani e nder réseaux sociaux ji, kono ma wood ko ummana, sabu laamu ngu hannde nani dari ngam tan addude teppe, fawde koyɗe kese, e kadi fawde ko ngannduɗaa ete woni feewnditde walla yaajnude, kono lawƴude réseaux sociaux ji haa ko heewi yaltine heen. Sene lawƴe noon yo woppite hakkille no feewi e ko faye banngal yeeyde hoore muɗum e ɗiɗon réseaux sociaux ji, e waɗde golle ɗe ngannduɗaa yete ndewaani laawol e ngal ɗoon banngal. Ngoppiton en hakkille no feewi, hakkillantaagal mooɗon ina faɗe onon ne e nder commentaire uji. Koye ɗi konnguɗi ngoddeten roɓindu jaayndeeli meɗen e oɗo subaka alarba hannde. Tottidere on aadi janngo so Allahu Laamɗo jaɓi. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en e banngal caméra o ko Amadou Touré wondude e Ndeye Fatou Massaly.